Assalamu aleykum, assalamu aleykum. Haray mi hiwrike mo be kala ka jooɗori innde mum e yettoore mum, kala ko woniri ndarirde o vidéo o ɗo. Haray ko frère jo mon, ko musidɗo mon, e ko payko mon kon Ariane G Sing. Donc haray mi salmini mo be kala ka jooɗori. Avant continuegol sujet on, je profite pour on jarnugol, remerciegol wonɓe commentude ɓen, partage ɓen, e wonɓe kadi envoyé la message ɓen. Haray kadi on no mi wonon haade ɗon dans les prochains jours, mi ndaara no mi jaabora message ɗin fof, hiɗi ɗuuɗi, wonde arde WhatsApp, wonde arde Messenger, ainsi de suite. Donc, a taw on mononola. Haray hannde noon ko joƴƴinen ɗo ko yewtugol ko fii piihun kesum. Mi ɗuuɗa addude ka fii chaîne men ɗo. Piihun, annda hoore ma, ko mi faala yewtude e mooɗon. Hara na yawgol to lanndo yimɓe ndu ko law, mais yeddugol e yimɓe wonɓe lan suivre ɓe, yimɓe wonɓe ndaarde vidéo ji an ɗin. Mi annda ko ɗum kadi idée mo on woni mum. Hannde piiji ɗi yewten ɗin ko ɗi sujet ji ɗo tati. Premier sujet on, ko fii honɗum banndiraaɓe men ɓen, juɓɓen ɓen ka meɗen. Par exemple, wonɗo ni Guinée Conakry ko moni anndi ko. No waawi wonno hara leyɗe buy Afrique kadi no mari on problème ɗo. Mais Guinée Conakry kam iwru kan kam mi anndi toon. Ko fii honɗum, selon vous, banndiraaɓe men ɓen hiɓe sonta? Ɗum ɗo woni premier sujet on. Ko ɓe faalaaka jombeede? Kaa ko honɗum woni tigi tigi sabu on ko woni sontinde jiwɓe buy? Deuxième sujet on, mawɓe meɗen ɓen. Selon vous, problème on ko mawɓe ɓen, ko jiwɓe ɓen, kaa ko sukaaɓe ɓen? Donc ɗum ɗon mi acci yo on haalana ɗum ɗon ko honɗum woni idée mum, ko honɗum, selon vous, ko honɗum woni solution on. Troisième sujet on, ko manquance de crédibilité on. C'est-à-dire manquance de crédibilité on, annda hoore ma hara sukaaɓe wonɓe ka meɗen ɓen, fewndiiɓe jombugol ɓen, ɓe hulay woni jiwɓe ɓen, ɓe suusata woni yaade ɓe naɓa goro, kaa ko honɗum? Donc haray hannde ko ɗiɗo tati woni ko mi addani on ɗo kon lanndagol on, yewtida e mooɗon. Ɓay hannde sena jooɗi ɗo, ko sabu Allah e mooɗon, ko ɓay hiɗon darde vidéo yani, si a ɗum jottano ɗo e haalugol. Donc haray lan habbi réaction ji mon ɗin e fii ɗe lannde tati ɗo. Après, honno en ɓurtoyay luggintinde débat on e muɗum, hara à travers ko commentaire on kon. Donc, mi ƴettata temps buy, puisque hannde kadi noon fewndi ɗo, hay e gooto alaa temps à perdre. Donc, on se retrouve à la prochaine vidéo. Hasta la vista, guys. En kikiiɗe.